kabaruji e demgal pular e radio Jawol Sare. Musidɓe tedduɓe ten ko radio Jawol Sare on calminama to gonɗen no gonirɗon kala joni meftande men e kabaruji. Meftande men kabaruji jamma hande jaatanen koye dendi Amatoure e kabaruji dowlaji dentuɗi e kabaruji international. Bandiraɓe sehilaɓe heɗotoɓe radio Jawol Sare jam hiire won hande ko ñalawma talata hawri ko tati lewru wuti hitande ujunaji ɗiɗi e nogas e jeegom kabaruji moɗon ɗemgal pular guiɗoɗen ko toon to Washington tugnadi ko ummi toon to Washington hande ñalawma he walla subaka hande ene wayni ko aduna habrama wonde ko kanko Tad Blanche mo Donald Trump suɓi won kalfinade ko fate justice leydi e serɗiyankoɓe ɗiɗo jeeyaɗo toon to Texas on kanko John Cornyn e jeeyaɗo toon kadi to Caroline du Nord on Tom Tillis ene wayni ɓe dañi nanodiral ngal kadi ene wayni ko kanko Tad Blanche wawi wadde nanodiral ngal ene wayni ko kanko Tad Blanche wawi kayiɗo kadi mo Tad Blanche kanko hoore makko signi pour wiide walla kala ko fate e oɗo kalis mo Donald Trump haɗata ko abi milliard uji ɗi kanko Donald Trump wino il faut ko yimɓeɓe e supporteji makko jooɓe ene wayni kanko Tad Blanche oyi ko oɗo décision ene wayni hankkadi ilminama ɗum noon kadi ko ɗum woni ko hannomo gasnude heɓde confirmation makko toon to congrès ɗum noon si babu nde o nanodiri e ɗiɗo ɓeɗo serɗiyankoɓe ɗi ɓeɗo serɗiyankoɓe ene wayni kañumen koyemen mbi wondi ko ɗum ɗon ko jonama hankkadi tawde o waɗi oɗon kayit o wawi wonde foof tugnade kadi ko ummi bureau ji mabɓe walla nokkuji ɗiɓe liggoto kanko Tad Blanche e kamɓe serɗiyankoɓe toon to Washington ene wayni ko ndeɗon yamirore walla ngal ɗon nanodiral hakkude mabɓe kamɓe serɗiyankoɓe ɗiɗi e kanko Tad Blanche ene wayni yaltinama toon to presse officiel woni hankkadi ene wayni ko ɗum woni ko kalnomo e confirmation makko e hawnaki confirmation makko continue ko wawi wonde fof ene wayni ko oɗon kalis kadi siftini ɗum ko kanko Donald Trump o wino ko il faut ko ARS yenamo ɗum ɗo so yenimo oɗon kalis o wasa kanko hoore makko rewde complainte mo wonno pour kalimsa ɗo wawi ARS wonde ko kayitaji makko kala ko fati impôt ji makko yaltinama waɗan public e ɗum noon tawde o hayti kalimsa oɗon kalis mo fonno hebde ken wona milliard uji kalis rokke yimɓe e wiide makko kanko Donald Trump ko yimɓe wullitiɓe mbiwi wonde ko laamuji kanko ancien président Joe Biden e laamuji kadi o yi ha laamuji kanko Barack Obama ene wayni lepti ɗumen walla toñi ɗumen ko wawi wonde foof ɗum ɗo so tawi ngal ɗo nanodiral yayri yesso hakkude kanko Tad Blanche e kamɓe sarɗiyankoɓe donc ene wayno oɗo kalis hankkadi fota wonta nanede kabaruji men gumi toon to New York tugnade kadi ko winda toon to CBS News ono kanko joɗiniɗo en leydi Israel toon to New York ono ko mbiyata consul ene wayno ko kanko biyeteɗo Ofir Akunis ɗum noon ko kanko woni consul Israel toon to New York ene wayno ko caggal jonde nde wadde hono awɗo journaliste CBS biyeteɗo Marcia Akramo o wi wonde ko mo noddi hono nder mo New York hono kanko Mamdani yo ustu haaluji ɗi o haalata ko fate Benjamin Netanyahu ene wayno ko haaluji ɗi o haala ɗi en wiide makko kanko oɗo general counsel so tawi Mamdani nattani o haalde ɗiɗon haaluji ne wawi addude caɗele oɗon sahat so yonti kanko Benjamin Netanyahu foti arde toon to assemblée générale baɗo toon to New York ɗum noon ko assemblée Nations Unies wawi wonde fof e wiide makko kadi o wi wonde ko haaluji ɗi o haala ɗi en ko haaluji ɗi ganduɗa non seulement kanko Mamdani o anduno huɓoyo ɗum ɗon o wawa wadde ɗum noon ko siftindon tan e nder campagne makko électoral kanko Mamdani Zohran Mamdani o haalino wi wonde ko kala nde woni maire so Benjamin Netanyahu ari New York kanko hoore makko mo police makko ma nangu Benjamin Netanyahu sibabu nde Benjamin Netanyahu kañum hoɗum ko ñawaɗo toon to penal international sibabu no bonandeji ɗi waɗi toon to Gaza kono ko sakkiti ko e nder konguɗi ɗi o winduno e média sociaux ji o wi o tawi wonde ko police walla laamu mairie toon to New York ala oɗon hattan kadi lawol yamirande wawi wonde fof ene woni mum continue haaluji ɗi baɗi noon hay sinno kanko Mamdani hankadi o reftata e ko fati nangude Benjamin Netanyahu ko noon haaluji o haalata ɗi ko hollude kanko hoore makko ko kanko hoore makko ene wayno wona kanko hoore makko wona ɓaddiɗo laamu Israel ɗum waɗi donc oɗo général counsel ko noddimo kanko Mamdani ko yo ustu ɗiɗo haaluji hoto addoyde fitinaji so tawi kanko Benjamin Netanyahu ari ɗo e leydi he ha hande habaruji men toon to Washington tugnade ko yalti toon to CBS News kadi hono sarɗiyanke goto jeeya toon to Texas ko biyeteɗo Brandon Jill no waddi toon proposition toon to congrès hande oɗon proposition kadi ko non seulement ko hadde kala mo ganduɗa en jibinaɗo ɗo en so jinnaɓe mum ngala kayitaji mais aussi ko heftude kayitaji so tawi oɗon jibinaɗo ɗo en o mawni ɗo e leydi e tawi kadi tawama wonde jinnama ko natiri ɗo en ko natiri ko kayitaji natgol fenante walla kañumen koyemen natiri ɗo en ko sibabu nde en jiiɗi jibinde ɗo en no mbiyata ni tourisme pour beele jibiniga sukaɓe gueɗe ɗeɓe takkata oɗo saha joni Chine o so tawi ɗum ɗon tawama en wayno ko kamɓe koye mabɓe kamɓe États-Unis eɓe poti heftude ɗum e wiide makko kadi kanko oɗo Brandon o wi ɗum ɗon wona amman
ma o yidi waddi ko kulal wona don kulal ngal kadi taw kany hoore mum renat ko dedon gede dum non fo non ari ko ciagal nde kambe kursi ne en wayni ko be mbaawi ni nyaawore mabe wadde nyaawore nde wiidi wonde ko kambe jeego mo yimbe dum non kambe jeego mo nyaawo won ton be sir jana jabi wonde ko en wani ko kanko Donald Trump dedon gede yamiro no wanno pour wonde heptude kayitaji kala yimbe be ganduda en jibinaabe do en so tay ngala jinnaam ngala kayitaji way dum ko hunde nde wona gonga ko ay wonde fo en wani ko kanko Brandon odo kadi proposition mo adson ko proposition kaso kadi tunnade hay sindo wonko wonno hen ko fate amendement sapone ko budi hen hewde nen kono en wani ko odo sajoni rutinani a wiide wonde ko kala sukabe jibinaabe do en jibinaabe do e leydi fo so tay jinnaabe mudum gardirdo en ko sibabu nde kayitaji di mojjani walla no natirdo ni wona natgol demgol lawol odon citoyenté mum no hefte adum do kadi hunde heserar ton to Washington and donc siftin don tan ke wani ko kambe républicain jeni ben beydo usati kewal ma non ko bangi cuuddi di fofu kadi ni wani ko kulol gongol do sa joni ko fate holno woteji badoji lewru novembre hitandu junaji no gasjago no jogor waatu en so tay ko gongira gonga kambe democrat so to be kefti holno balance jogor waadi ton to hakkunde kambe sardiyankobe kambe kanko Donald Trump khaburuji menet an wana hagilaji democrat ni kuccito ko ton to Michigan jango talat am non ko dum non ko woteji premier badoji hakkunde kanko Abdul El Sayed dum non ko en wani ko kambe progressive mobe support e kanko bieta de Haley Stephen gonno do en de don jonde ko ay woni fu en wani ko dum woni jango en wani ko test wonande kambe wiete be democrat en progressive socialist test mo jogi pour wiide wonde ko peji de be jogi odo sa joni to don yimbe wonno be don laamu jita ko mawbe arde kadi kambe be do wiete be buri jogade cuka buri jogade kadi gedde de ganduda balloje miskine woni fu en wani ko kanko Bernie Sanders kanko wari mako mdamina mawo ton Michigan jango kanko Abdul El Sayed o jogi kanko wari mako support mawdo wonande yimbe jeunesse talk progressiste dum non ko jaabe parti democratic ko way wonde fofa didon haluji résultat ji mudum jango ma kullu en honde est ce que kambe parti democratic be continue rendu walla en wayno dum do kadi maadu peccor hakkunde mabbe ko way won fo don ko test jango woteji badoji ton woteji election ay primaire wonande hol gono candidat pour lewru novembre dum non jogade odon place tonto Washington hande hono kanko Donald Trump mon continue kadi haaluji goddi dum non hanki o wino wonde ko dartini en ani mo jogino pour bom continue bombardude Iran sibabu ne wayni ko hawnaki nanodiral kaldigal en continue wonde hakkunde mabbe kambe Iran dum non en wayni ko altini hande be don delegation ngaji mabbe kambe American je kambe Iranian continue kadi kaldigal ma kono ne wayni ko yalti umade son to ministre topidi ko fati affaires étrangères mo leydi Iran wi wonde ko tinani gal don kaldigal e kadi ala delegation mo kanko gumide ton to affaires étrangères mo binil ko fati haldude American ko bitini tan odo sa joni kam Iranian je ben kalde leydi Oman pour ƴewde contrôle de hono cirtol Hormuz dum do fo non wayni ko kanko Donald Trump kadi sanji haluji makko andi o wonde wadi mo dartinde odo guerre ko sibabunde leydel kewde ne ganduda jiyaade son do Middle East nyaagi mom yo dartini yo fa ko wonde fof dum kadi ko odo sa joni yimbe sardiyankobe hebe wonde ton to Washington ko buri hen helo democrat en bi wonde ko kanko Donald Trump ordini États-Unis diplomatie américaine kerse sabu en wayni ko ala fo gonga mo hala ko ali fof en wayni ko jango so article fu firta dum ti wonde ko hala ko wona gonga ande khaburuji men ton to États-Unis ton to Houston en wayni ko dimanche hanki yimbe hewbe seppobe ngari no yes maire mo wuro Houston be don seppobe non wayni dabbanno ko kanko maire be jaltin ko fati ankitaji dum non ci kolko ni peldugol kanko biete Lorenzo Salgado dum non ko yimbe immigration pelno ko wonde fo en wayni ko kanko maire holo nam kati mo en nokku wonto e hanno nokkuji men ngulam wonde ko police mo ardi en wayni ko laamu mo ar ngoar waawani waddi kany horum gedi ken habra Houston na holko woni odo peldugol mudum donc siftin don tan peldugol makko kanko Lorenzo Salgado wadi lurundiral mangal sabu en wayni ko kambe be bino adan ko kanko Lorenzo huturi o yino hutra o makko pour feradi yimbe immigration aligorobe immigration donc police immigration kono tiagal mudum hono procureur gondo ton to Houston yaltini wi wonde ko enquête ji dimbe dibe tawi d'abord ko kambe FBI ko bino wonde ko gede tawade o makko ni ranwide ko drogue procureur ton to Houston wi enquête mo badi o en ala foko wiete drogue e gondo o makko tiagal mudum
kadi no ko gote ni me wonduno makko kanko Lorenzo Salgado ndo feltende kany woru nangono gila ndo felande kany woru yaltime kaso hanyande talata bin do yeto pour wiide wonde ko en wayno ko en continue andi wiide wonde ko kala ko be mbi wonde ko Lorenzo wadi yiddi yandema dum fof fenande e kadi en wayno ko kambe ko be mahobe gonno ko yaade wadu liggéeji mabbe donc dum do fof en wayno odo nyallam odo dimanche bin kadi kambe seppobe won arde ton yeso mero hollude wonde cadel immigration jigi odo sa joni e leydi surtout en gedde de ganda en taw ko population darade contre men khabuj manata din cekito ko fati poluji dum na wayno ko odo sa joni no kangu Donald Trump ko fati approval ko biasa yimbe yibbe mo leydi nan be do nyel fo usati teskita sonduji jaltude do baldi ko sonduji dido organisation ngaji gabbide ko fati wonde conservateur uji walla wonde républicain kono ko walla kadi galliji jani en ko jiti ko en Fox News en kono jaltini wayno ko kanko buru tawde approval mako re dum non e wayno ko buru tawde besa yibbe mo do sa joni yettima capantati e didi sur temeder dum non en wayno ko kanko Donald Trump ko hundi ndewo jabani o dum do foko fenande dum do kodi ko gede de ganduda en motakaro democrat en kanyen badi democrat en e galliji jani en ko adi ganda di wala control kanyen badi do sonduji kono wi dum don dirnan benno e be batte gilaji dido sonduji fe e kadi wayno ko dido sonduji hawna kadi ma beydo adande be cadel kambe républicain continue jogade kewal tawi election ngaji bodoje lewru novembre hitanduji najiri no gas jogomdi walla ni non seulement be mbasi perdude jonde de be jogide me be ngani jonde godde tawko bele be continue burde démocrate ni bandirabe selabe heltobe radio jol sar khabruji moden meden international gidolen ko tonto Ukraine tungnade ko yalti nyalome kanko Vladimir Zelensky gaddi de lidi Ukraine o seki ambassadrice makko gonno do tonto Washington tungnade letter jaltude kadi kanko ambassadrice mo kanko war makko posti dum Facebook kanko biete de Stephen China en wani ender kongu do hali wi wandi ko en wani ko seke de mo dum kadi ko hundi umuri ndo makko kanko war makko siba bundi chadel parde ngurna makko do jogi o do sajono wi kadi en wani ko teddungal mongal wonan nomo pour kanko war makko no mede ambassadrice tonto Washington kanko non donc kanko war makko medi wodi adjoint ministre to président ko fate justice hade makko no mede won ambassadeur donc hande tunna de article na limi poste ambassadeur wonande Ukraine tonto Washington adum ko poste badu fay ni fay parce que en wani Ukraine hande hare mudum hakkunde mudum e Russie fay en wayni ko en huturo no fay kabirde gumoto de tonto Amerique edum non kadi wayni ko kala kadi ko ni jojire dum non ko fate espionnage kambe américain je ballam contre Russie ko dum non ko dum woni ambassadeur mo bawdo no mede Washington fo ko wonana dum badu fay ko wonde fo ni wayni ko teskita di relation ngaji jokkondiral hakkunde kanko Zelensky kanko Donald Trump e woni ni jokkondiral mojjan fe kono en wayno odo sa kam en wayno odo sa joni ko teskita kadi hakkunde mabbe surtout en der lewru juillet en wayno ko en woni ko ceylagal kadi nan ummi so en ko wonde fof odo ambassadeur cheka do tonto Washington adum kadi ko décret mo ganda gummi do tonto ngardinguli di Ukraine kanko Vladimir Zelensky nde waddum hande khabruj men international hande ko fate FIFA dum non ma ngatu en kono en wayno ko odo sa joni kanko Gianni Infantino o dum non gardi de FIFA ma won dubi sappo joni o donc kanko Gianni Infantino sibabu ni chadele sagando coupe du monde baddo ton do États-Unis et surtout que sibabu ni je ceylagal jitangal hakkunde makko Donald Trump yakare makko woni joni ko kanko Donald Trump lamu et surtout kanko Marco Rubio e mbale bi supportamo bela wona candidat kadi pour ardisade nde do fet ko way wonde foy dum do foko adi ko ciagal nde kambe yimbe jaabe membre du FIFA surtout communauté européenne et communauté asiatique jaabe FIFA de kambe ko mabbe cali page de wonnon pour yede won gede wonde FIFA ji dum non wattu dum ko wete cheruji dum non kadi ari kadi ko gede kewde ni ganda badade o de coupe du monde ko way wonde fo en wona o do sadio non on club aji kewdi walla won fédération aji kewdi gondito on to Europe en wayno natti support demo kanko Gianni Infantino pour wonde wontudemo candidat anda kanon o do sadio hol candidat goddo mo ganda en daminado in way heftude poste makko non ko way wonde fo en wayno o do sadio kanko Gianni non seulement haiti jeegu mbiyete nongo pour ko fate cheruji FIFA di kono en wayno o do sadio yidi ko dandude hoore makko kanko hoore makko bele amu daña kam wontude candidat siftin don dan woteji kadi pour ko fate subade gardoto do FIFA awu jogor wattude ko lewru mars hitandu junaaji de no gase jeedi
tonta Senegal non dimanche hanki didi lewru uti tan ujunaji no gasi jego magal tuba gasi kono tumnade kadi rapport mo kambe gendarmerie national baton e non kadi taw jangi dum ko kanko lieutenant Djibi Diouf dum non ko officier public fate communication gondo détachement badado ton ko fate magal o wi wonde no wayno kambe dadi be mbayi noddede ken won laabi temedde e capande tete jego be bi kadi no wayno e didon laabi temedde e capande tete jego be mbayi kadi wallude yimbe junginabe cadele ken abo temedde jego capande jete joyned e dum non kadi no wayno be don yimbe kadi temedde jego e capande jego mi tati be don foko yimbe kadi be nayi dumen pour safrude men donc kono wi wonde gende rapport ko haalata wonde odo sajun be mbawi kam tindi wonde ko nogasi dido neddo maayi e odo magal tuba ko wonde fo no wayno ko fati accident ji di tumnade ha hande rapport wi wonde ko temedde jeeyi e capande jeegomi joyi neddo be do fo gañi sifabu accident ji baddo tondi donc accident ji di enno heewi no e magal tuba no heewi accident ji keewi no feewi e kambe détachement gendarmerie be kolli kadi bellam no feewi wonde ko no wayno ko population civile ato walli be kadi ko fate kisal ko fate kadi rend ko fate kadi wallude ko fate circulation e tonto tuba tonto europe en damina hono kambe leydel jeede communauté européenne mabbe ndendu jango par conférence dum non ko télévisé odon conférence kadi ko jewdi cadele gonde odo sa joni cadele nderi gonde leydel mabbe dum non wayno ko kanko Pedro Sanchez dum non ko premier ministre mo leydi Espagne o haali kadi gede kewdo ni ganda o feli hoddibe makko wi wonde ko beede fo en kanyum en fof ko pelata kambe Espagne pour wiide wonde be violi wonde kambe Espagne be doftaki ko fate nandiral kisal gongal e communauté européenne surtout de tina wonde ko be do yimbe ummi be ton to Maroc ndewi ton to lawol walla tufde walla wuro weten soita dum non nasi ton to Espagne o wonde dum do foko o dum do foko fanande kanko Pedro Sanchez kadi nder haalu o wi ko kala rewnobe godon lawol en wayni ko odo sa joni hay goto men natan Espagne kanyum fundutinam yimbe hebe mayi e be do yimbe men ganda jewnobe naade ton to Espagne ummaade ton to Maroc ko ay won fo en wayni ko kanko kambe be do be dandata ko jango pour jewde kadi holko be jogori haal fewjidde ko fate gedde do cadele gondo dedo cadele mbier bridge badade ton to frontière hakkunde kambe Maroc e kambe Espagne khaburuji men États-Unis cakitorden ko kanko Donald Trump kadi hollama nyalama kadi holli metere makko do feewi dum non kadi o yaltude mom furo e dum non surtout ko ciagal ndika goto e yimbe be ganda wonno ton to district Columbia hono kanko biyetedo justice biyetedo Gianni Pirro ciagal de neddo goto mobe tumno wonde ko kanyum woni sabotu wendu artificial wonde ton sar Washington to wadi hen gede buldude walla gede kurmude en wayni ko kanko Donald Trump weltaki en surtout en wayni de wiya wonde ko beedo mahannobe ko kanyumen ko men sibabu de liggey men kenyol liggey men adum woni pentiro go baddonodo hen dum woni donc wona sabotage yimbe wona mobe nangunobe bi wonde ko kanyum woni wadi sabotage ndudo wendu wonde son pul gondo son to Washington donc e tumnade kanko Donald Trump mette de holli wonde ko kanko odo badado son pour yo won procureur e district Columbia hono kanko Gianni Pirro o wadani liggey makko en wayni ko kanko Donald Trump wi wonde ko sore nay kanko war makko ko ko dum don donc ko way wonde fof en wayni dum do kadi ko gedde de ganda pression kanko Donald Trump wadata e yimbe kala mo wawi namde kala kadi département ji gonde lammo pour mbada tan ko geddo yidi wana no enquête yaay wana kadi no lawol holli tumna hande haralabe ko fate journalisme e fate justice no cifuri réaction ngaji makko kanko président Donald Trump bandirabe selabe hedotobe radio sare man jokundir jonjoni Tijan jodini den ton to Nouakchott non kadi hawna kadi man jokundir Abdourahmane Guissé gonande no do sa joni ton to nyabin Tijan bismillah Tijan e Abdourahmane Guissé on jaram musidbe teddibe tenko be radio sare ko do tongi meftane men e jamma hande o en nyaagi mo jam woni jungo mum da wadante jam